Hande ngilde men subi ko faate lowdi nalankagal taw kadi ko buri yarude e findino e hirjinde wonande rendo Mauritaniaabe hirjino to bangge cellal e to bangge jangde e to bangge kadi adaji e nedi pulagu hande cubotuden ko fedde e dillonde ko faate to bangge nalankagal e cionce ha cengti ko be noddirta mogi yankagal e cubiden ko groupe mo ganduɗa ko jiwoɓe walla mogoɓe ko faate pinal sukaɓe hande tawa kadi groupe noddirteɗo si galle mum tawa bismiɗen e oɗo ñalawma ko Hawa e Adama e hoore mum bisimilla ma Adama si a yawa haɓirude leydi Mauritanie. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Donc mi salmini go foof inde mum yettoɗo mum. En plus de ça, mon remerciement et invitation, c'est vraiment un plaisir d'être là. On peut dire Hawa Sar, quand même déjà ici également, et bismillah. Assalamu alaikum. Tagal yettude Allah djoude Rasoulullah sallallahu alayhi wasallam. Amen calmini jinnabe jibinbe jimibe lawol modjere adun kulli. Min calmini mon onon kala, min calmini jinnabe fof. Donc on jaram aussi invitation. Donc ko yettere Allah hande. A jaram puddorden Adama Sy si galle mum ko groupe joueur théâtre ina wawi tabburi fenje wala buri andede ko ummade 2018-19 fadega kadi vidéo ji mum ina kewi yiede YouTube ha tengti e lewru korko mataw kono scotch ji mum ɓurata sarade ko adi foof to bangge tarikh mande oɗo groupe sosa groupe si galle mum sosa ko en juin 2017 donc ko den woni premier apparition si également ko den won premier série saison 1 si également et Cork ko den wadi apparition et à partir de là comme ko min décidé déjà wadde carrière et tout donc min badi une chose ça a marché donc min bi pourquoi pas continuer hen et wadde dum carrière taw wana tan hadde do en tan e lewru Cork donc depuis lors machallah yel 2017 faade hande amine activité ji amine vidéo ji tout machallah e ginden kam min goppani alhamdulillah ok ma en gartu e si e hore mum hadde danje galle e mande fuddi gollade nde woni de goto joni je hen to Hawa Sar ene wawi taw si ma taw kañum foti addode Hawa ani hore ma taw won groupe mo gonnoɗa do jo hen hade ma yantude e galle si walla ala ko ɗo fuɗɗiɗa jouti min kam mi wona mi dañano groupe mo jonnomi avancé galle mum ko wona ɗum ko ko yi théâtre uji sukaɓe ko théâtre uji nokkuji tamin gummi to bogge ndene vacances uji amin kewno wadde des sketch min mbaɗa théâtre uji min mbaɗa gueɗe kewɗe baɗe noon ɗon ɗum waɗi e Oscar de vacances uji ko nden tan kewnomi wadde théâtre uji baɗe noon kono kam mi dañano kam wadde vidéo ji ha koyene divisé e foof koye si e galle mum puɗɗimi wadde gueɗe baɗe noon foti wadde an ko a wonanoko sornaji wadde ko kami bogge naaji toon jiwannoɗa ko toon jiwannomi ko toon mbaɗannomi gueɗe hewde tam janggo ko jangde addi kam ɗo en action donc nde garmi ɗo en action nde nden woni nde jiidirmi si e galle mum 2018 mbaddumi e mabɓe vidéo a moyna fesa ok luttuɗen Adama annene ko ɗo puɗɗiɗa juwde nok shot walla ala annene ko boowal wuro ngo ummiɗa bon min carrière am fuɗɗi ko Nouadhibou en 2013 donc c'était un peu la même chose min kadi koye association ngaji recréégal e journée culturelle aji et tout donc hen min puɗɗi hen min puɗɗi juwde wadde hen mais 2013 kam ko nden kam vraiment lancimi e comédie o donc e Nouadhibou kadi amin jogui noon toon groupe aji groupe goto ne wiye NDB comédie ko min créé no ɗum donc NDB comédie ko groupe goto gandanɗa hoorema dentinannoɗo comédie ji Nouadhibou foof e nene hen e on à partir de oɗon groupe kadi machallah min réalisé hen ko heewi min mbaɗi hen vidéo ji min mbaɗi hen spectacle uji mais bon comme visa ɗum ɗo Nouadhibou kam côté culture o ne tefi lohade seeɗa donc raison pour laquelle ƴettumi décision garmi ɗo ende nder Nouakchott ɓuuri heewde opportunité ji kadi ko capital donc raison pour laquelle en 2017 garmi déplacémi ɗo parce que déjà mboɗo joguino vision goto mawɗo donc malheureusement bon hay sinni kam ko Nouadhibou puɗɗimi mi wawano réalisede ɗiɗon projet ji e nder Nouadhibou donc raison pour laquelle déplacémi ɗo e nder Nouakchott
machallah une année tamba mido je me suis intégré parce que 2017 ngarmi 2018 intégrale de dirmi namna adel no xot ko woro mangu par rapport no wadi bu en zorati en bogge en fofu gure tokos presque fetter yimbe be ngal ndir ba de gure de don gure mawna no fi est ce no xot yajiranim kadi est ce comme djulmi na anda kam hon ciusor la yottade biya an ar jeu de théâtre wala an hawa est ce arbaawi dum do wala waawi dum do est ce heban hen tiadele sedande comme ko anda yimbe be hon ciusor la yottade be pour proposer de hunde ay kanyum bon min debili de ene affaire on ni tidirno kam sede parce que biami ko mi ere nokshot hay gorme anda do je commence une nouvelle vie mi meda nokshot meda waddo hay des semaines so mi eri do en ko pour bennude faade foot vacances et tout ça ko noadib gandum noadib mounum ko ni noadib na be gandum surtout donc woni ne yam tiadel no feewi mais no boyne no miji mi wonde min déjà mi wadi 6 ans d'expérience wala 5 ans d'expérience bi mi bon kalko mbadanno mi hankali mi wadi taw ko réalisation ngaji vidéo mi jouwi taw ko montude projet ji mi wadi donc min heddoro tan ko mi wona stratège mi djodja mi hande min holno intégration am yarata donc raison pour laquelle mara yetta acteré premier acteré bam kam ko e siégal mum woni Amina Lopez et Baye Haya ben goni plus Rika ben goni premier acteré be siégal mum donc ben tan min koto hay dum ko grâce à DJ Laus kadi je salue de passage on kadi c'est quelqu'un aussi qui m'a vraiment aidé et intégration am do ender nokshot kango woni premier réalisateur mo collaborer d'abord ni ko miné mako créer ci égal mo parce que par avant bara wada no vidéo mais bon wana ay indi ci égal mo mais no ngarmi présente mo projet dum do no yiteni corps et tout ça kango woni hen intéressé miné mako min ballindiri hen min créer ci égal mo den kango andindirno Erika o Adirika e wobbe min ngari min créer ci égal mo donc min e DJ Laus ko min en créer ci égal mo donc ko non yari ko hawa sar an horema baade gonoda ko fouti ni wawi taw ton ko wayno théâtre uji ina yee kadi ina yebe nalankagal ko heew futanki ina mawnini ko doote no shot ina wawi to skabrebe be su fori ha fori buri yarude ko ngamri haydum ne kadi wona kambe fof est ce que wiide ina wada hen comédie surtout ma dum no wiite ko golle ngindi yankobe est ce que ne gardande kullida miji go est ce que be jabbima dum walla est ce que hebi ni mojji nan dum dum min kam mi dañani hen tadeli baade non en sabu gile amen pamni no biiru ma amini donc min gondi ko e jinnaabe ene jiye kamen badata ko kadi ene keptini amen e gade de don donc amen bada théâtre uji vacances uji fof dum tan woni haajuji amen ni sa min gummi me jangde tan ko théâtre uji sabu amen badi ko e jangde jeya amen badi ko e findinde yimbe be jeya dum wadi min jogaagi hen tiadel ne garmi do en min e horam je pa idi mal am intégré sabu min e horam me holliti ko jinmi waddi hen ko hollum so tawi mi naate si e galle mum ko grâce à une amie ne wiye Tifali bada salmina mo no feewi ko konko nani kam e siigalle mum donc de kollitmomi gede med yidi waddi dum med yidi ene ko hunde ne gandanda horema ne weli kam no feewi don non konko e horema ko presenti kam siigalle mum den woni ne garmi jindirme advice e Amina Lopez min tourni video amen abo ila fesa adum no wadde endu toto e jeewen e video ji di bida abu Abo ila fesa. Abo. Dum non est ce que kedenen jeewen régie 1 yobe nel du men e video gadano jeewen tawbe fi walla be ciwa. Bismillah régie. On kodo on Assalamu alaykum. Baba da. An lokala mum bonu daw non. Baba, yi ko. Atti kam no ko buri bonde. Yo, bonde an buda bonde dedi. An tawa babira da modu kilfane hala shap shap. Biya ko kumba atuma ko buri dum yi ko fusin gam waduma do. Eh ya, baba, fidi no hala le bin se. Aw tin sabo Allah ni laa. Yalla hokki diba sabo baba har walla do ni hunti. Pour holu. Baba, ko jaltina de ko. Kadi kala nde gaddo mi babam babum ko kangaade ene niigi warde mi ga dum non tinu ar walla mi yaha mi biye ko amul babam an joni so mi fami ka diddaade ekol a susa addude babam ma hay darbe wadende joni non portuda yam mino bidda yam armi wonan ma babam ma anan non min ko mi père noël walla sanka gardo fumor wona babam babu yenonde yi ko non bidda kay anara bonni di ha mayda joni ya farmi halama min yoni tan bes ngam mo ji woni to enen hebbina la joni baba on explique baba wona dum mi famra e joni fat famra bamda temi joni nen fama ko dimu haldu ah bare jarnim ko respiden
corruption en hen ay dum gari ko ci kanyar gadi ele ran ko mi setke ay da dum ala probleme yow joon ari mu jatch je ko wonto école mo ngul joon farnal mana do ay français fare ala hay mi jatch mi wawa ay joon tini batte kala ko vima ko kangal ko deb goor ma ngana dan kangal mun to kala ko vima vima a bon elle a fait ça Apoi la fesse. Apoi la fesse. Apoi la fesse. Apoi la fesse. Gasi mille lor orhan. Gasi. Kala mai. Wana ho apoi la fesse. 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 Sawa di dum tanwa mu. Wana dum jam. Apo kanga. Assalamu alaikum. Assalam. Madame, madame. Bonjour, comment vous allez? Merci. C'est mon aimant. Alhamdulillah. Vous êtes le père de Hawassi? Ah bon, il a fait ça? Bon, en fait, j'avais convoqué ses parents. Ah bon, il a fait ça? Non, non, je vous explique. Elle, c'est une fille indisciplinée. Ah bon, il a fait ça? Oui, elle ne travaille pas, elle sème la pagaille dans mon école. Ah bon, il a fait ça? Oui, elle a fait ça. Et ici, c'est pas la place pour s'amuser. On travaille ici. Et on réussit, donc c'est pas fait pour la pagaille. Ah bon, il a fait ça? Oui, elle a fait ça. Et ça fait l'occasion, comme vous êtes son père et que vous êtes là, bon, excusez-moi une minute. Ah bon, il a fait ça? Oui, elle a fait ça. Ça, c'est Koulibaly. Ça, c'est Ba. Ça, c'est Ba. Voilà, Hawassi. Bon, ça fait 6 mois qu'elle n'a pas payé. Hein. Vous devez payer 136 000 ougias. Ah bon, il a fait ça? Oui, elle a fait ça parce qu'elle n'a pas payé. Ah bon, il a fait ça? Bon, si vous payez, vous arrêtez quand même de faire le cinéma. Ah bon, il a fait ça? Non, vous arrêtez. Ah, alors, vous payez 136 000 ougias. Faites-vous de l'argent. Une femme, elle est pour. Thème de l'argent. Garlanga. Tchao, alors. Eh. Congarmido, comme il y a un thème de l'argent. Eh. Anne, elle est là, elle est là. Yow ba ma taw ha bandi min no ndiru mo ma ba andi ka say say vous allez la conseiller à la maison assieds-vous monsieur à la maison là min hor la maison oh mi wana oh mi wana ba mo vous n'êtes pas son papa dagu don ko da bette tan min potti ko wi ngam e mar mi wana ko no wi an ngam mar mi yoba na mo nyamane mo yi mara ko mi kudal mi boro waja depa mi hebani kalis depas arniye temi Si, il faut payer, j'appelle la police, hein. Je vais appeler la police. Police qui est dans mon... Non, j'ai vu appeler la police. Tu m'amènes un étranger pour semer la pagaille dans mon école ou quoi? Tu me dis que c'est ton soi-disant papa. Bon, tu te tais, tu me parles pas. Avec tes mèches là, on dirait une sorcière pour semer la sorcellerie ici à l'école. Et puis tu te lèves. Je vais ranger tes dossiers, tu fous le camp de l'école et puis voilà. Pièce ko no wiyete quelque tek ci bu do no dedo inde pièce o wiyete ko Apoi la fesse donc voilà le faux correspondant parce que pièce o idem ko holdum parce que arandi ni wadi ko côté jangde surtout ni wadi élevage ngananda hore ma chaque fois jommen ko semo be pagay e der école donc à partir de la mbié yo gardé parents djum pour en garane soit directeur on calmission parents djum wala na halan dum situation donc d'habitude hol jehobe ni jahen ettiya parents ngananda hore ma bo gona parents men jeran ettiya yimbe bedd en gara dum men pour vidéo nan dum en école donc on pièce ko dum halata donc babira do ko jodi nodo kanyim woni en hala whatsapp mum haa woni hen haa ari hen wi mo yo debi ko challino mais bon
arandi fur et à mesure temps on way musini mo hebi hen 500 wi ala problème taw dum tan nanu dem ala problème. OK, donc dum tagi dum de kadi premier odo premier sketch ko ben woni premier fois mini hawo hamin gal comme hamin gandir comme no wi mani e tifli mo hali o on jogorno jour di rolo mais à la fin o dañi hen contretemps et o be pour kadi se rectifier o yida tan abandonner affaire o waddi kame hawa sar fiti wadde hawa sar ko mamoutour hubbi ndaw abbi non ma e mamoutour hubbi ko c'est à dire que c'était une remplaçant o ayo will jouer vidéo ça réussit et depuis lors hawa sar en ngendi ko heewi acteur uji fembe der windere de ko be programme noko acteur principal o absent tot be nata kambe sobe nati be joue e comme ko yimbe be en jegri taw ko be remplaçant be carton kalko bedi be ber ko sebo dum no hanti be kebe hen manor est ce que mais ouais les vidéos machallah réussissent une fille qu'a dit c'était vraiment imprévu ça vous mine je ne m'attendais pas à ça mais andano ni ko joté mais yettiran be expliquer ni comme ko badata bi dum tan mais bi kam e bi wadde mom essay joudé dum ni woni min jouwi dum donc pour min ma taw ko vidéo min jouwi dum idéo quand même pour min ko c'est vraiment important ça vous idéo go ma findin yimbe hewbe ko gade kewde badete de école minen ko école min goni mi meeda watti dum nak hono non mi yi kam hewbe wadobe dum sabu yaati biida ya addu jinnaade ma nja ha gadde ya jinnaade ma wona jinnaade ma dum wadi jangnede hande nyakkude e gede kewde sabu so tawi non tan jom addino jinnaabe mudum so tawi jinnaabe kaldama ma puntundire cukulengel ha baawa wallude dum e sanjude certaines trucs mais do en jom so tawi wiyama yo yaltu tan so yalti yehi addi jinnaade goddo dum non jom waawta ko don jiruda ko biida ko a meeda dum wadde ameda riwede akon gadu da parango est ce que de jiwotande scotcho en tesko kambe jina be tayi en dal ko be jiwato ko o do jinu duki ya su directrice o souci duki de yasum de o salelman de o salenima dole de o jabinde ke do jabiri dole directrice ko non wadi kono en toujours keddida tan ko ada jiwa a rolto ko ko teg ani hore ma baade kadi wado école hullitani hen normalement pon da hellude ka bon do nidde wala kan do ciusso wala kan do ciusso jabade kanko du crime directrice du crime ala jibili kanyum mede sikki ay saha so tawi neddo yi ha nangama tan e bandiyagal mudum wala yi ha nangama e erreraji mudum ko yankinaade de buri hewde hen sabu do yen men andi holno badirannomi tan directrice o hoorum men way famdi jinnaado wana jinnaadam mede foti hollidde jinnaado ko jinnaadam mi nehonoma ha kam ha don ben donc ndew yehi haa fuddi wiido ma lawonde min kam do jiyannomi tan ko heptude temedde jeyam di sabu ko temedde jeyam jinnaami heptude pour mi récupérer dum kadi wana gidel ma nganda horema adani kanyum so tawi a woni actrice so tawi a wowi joude théâtre uji haysinu koy bogge jiyannomi dum den gonmi cukulende fof hankadi mi wawdum dum wadi role mo tatteda fof ti a mesure de jouer ça dum wadi mi dañani hen chatele kam joude dum directement. OK, OK, dudden jone adba adba o do role ko faté éducation joudon do est ce qu'on de corona o arinde est ce qu'on ko joudon est ce que tu ko faté lutte contre corona e gare barano e min badi no sketch goto debi corona woni juste corona no arinde min badi hen sketch goto pour sensibiliser et aussi findinde yimbe be pour yettude des mesures et hollide kadi wonde chaque chef de famille ko ene way yettude mesures taw dépendaki gouvernement yette mesures e der gallum men donc vidéo bon peut-être min gaddrani élément o et tout ça mais kam nene YouTube ça wadi sié galle mum rek ma yi vidéo dum do ni winda coronavirus quoi sié galle mum coronavirus. OK, ko joulon ko goddum eden gandi dum do joni e film gongol ene wadi der ene wadi bowal est ce que parfois don dani tiadel comme do film don wala ko way non ko hebde école wala hebde salle wala hebde hôtel bon den début di ene wonno un peu difficile parce que yimbe ngandam sa ari a wi jom yo lube salle ma pour film ma wala galle ma pour film ma galle mum pour arrêter film jom ene jogo hen sikki sed mais joni machallah avec la visibilité qu'on a machallah yimbe fof presque ene suivent amen ene gande amen donc firti min gala hande problème hande pour tourner so tay min bari idée goto scénario ni sohli genre hôtel wala appartement min gonat koy miijade min jew contact uji amen est ce que ne wadi neddo jogidi hôtel wala ne wadi neddo bawdo waddude amen e jom hôtel so min ngari tan min explique ni jomum soit jomum tawar ko ne yebanno amen wala jomum so min kalni dum en no projet yehi yurnitim il sera intéressé ma andu bedo ko be liggo robe ko be yidbe ko be mbadato ko kadi wana
wana fijirde mabbe ko gonge mabbe donc machallah joni kam kal to min jidi tournude Hamin Baye sona pale pale kam min gala accès mum kono kam machallah kam kal to min jidi tournude der nokshon kam min yi hawa sar role bo sona do yimbe joni ceggirtuma tan ko neddo modjo ko o do role kadi pinnyinda do eten est ce que ado jogi bangi mo ganduda ko bangi bondo do jota neddo nyaddo wala neddo kabateedo wala neddo kiro wala neddo mo ganduda ko toño ala min mi wona neddo kewdo mi hewani kam juude roluji baadi no don est sa totto yama dum ala wawi mere way sabu han kadi mi woowi wadde gede baadi non kadi so tawi ada janga dum jangintida ko wawde asimde rol mo tatteda fof kadi hande yimbe be han kadi joomum en den ayiyat neddo juude rol bondo joomum nangire ko kanyum woni bondo kono non joni avec le temps ada yiye hole en ni hay so jirolo ene gandi vraiment ko odo ko juude rolo tan firtani rolo konko ko bondo hene fof min welno kam e rolo ni ko hankari tiagal mudum so tawi suka be fotte mo en tan wi kam a boyna fesa an biida ya ya ekol gaddo ya babiran wona bamun tan mi wiye be hoto bade non de sabu son badi non onone koy mon ko meme chose nan ton suka be ngone jaldi bi kam ala minen kay min batta so min biami gaddo jinnabe me donc ko tindinore par rapport e suka be kadi kam men koy mabbe ma wod loso mo hokkibe pour andinde be resultat dino bayat ok si mata odo video woni video mon gadan tiagalum kedi wato on jowi video ji goddi e dum non en je wat region yeben element goddo taw kedi won pièce goddo be gaddani men ɗum noon mataw wonno ko présentude ina way taw vidéo o arani mataw ko erreur to banque tigui ok joni wonnede golɗo le fulko wonno bon vidéo mo rendi ko erreur parce que déjà ko spot o woni ɗon spot publicitaire avant sortie vidéo donc maro ko heñare tan e ɗum ɗo min mbaɗi hen min tinani on a même pas vérifié min mbaɗan hen vidéo complet o donc o vidéo min tourni ɗum ko kayiti no min jano ton spectacle amen 28 décembre passé donc o haalata ko haala nimse ko tiagal golle donc nimse ko tiagal golle woni seno yari ko gorko debbo mum donc min dañi dugdude hen ha probleme uji waɗi gorko ɗumnini hen ha seyɗan naare mum wimo serimu eyaw no ɗumnin noon hoddiɓe gaari ene mbaɗa intervention aji tout de gorko wi kañum ko mayi mette mayi ɗumnin hankkadi ni seri woppimu kanko noon gorko debbo wi ala probléme o yeehi no naati nder ɗum ɗo noon o change comportement manam o ɓorni coltu gandanɗa hoore ma taw wona no gorko heewiridem tan ko o ɓorni wudere simis en walla coltuji gandanɗa hoore ma ɗi jahani mais no yahatno nde o fii greffage makko o fii comji makko moƴƴi no gorko yimo tan ko ɗon nimse ko ari ene wiyemo wonde salite quoi wi wonde seeranimo ko haalanno tan ɗum ɗo kanko debbo wi o pari hen ɓayde o no yaltini e hunuko mum ñande wonde sene waɗa hunde yataw ene miijo quoi donc ko ɗum woni ɗum ɗo pièce o ɗo nimse ko caggal gol kañ ko an winde pièce o ouais min winde ɗum ok hawa jowi hen non hawa jowani hen jowi hen ko rika e hawa so e ndour e baya ha ɓen kadi koye siye galle mum jeeya ok koye siye galle mum jeeya kono oɗo joni pièce ko faade e holon an mbaɗanta ko jeune uji walla mbaɗanta ko mawɓe golto lawol a jowinimaɗa ko fate jangde ko fate sukaɓe e riwaɓe école fito oɗo pièce wadde fatani e sukaɓe wai fatani minen bon ay minen amin du genre min mbaɗa so min mbaɗa pièce min généralise min essayer ko ƴettude mawɓe e sukaɓe foof min nana ɗum e saggoto donc sa ƴeewi pièce uji amin ko heewi hen ko min jowata rôle babiraɗo rika joyi rôle yummiraɓe ko heddi ko fof ko jeune uji jeune uji ɗino minen noon amin kokka ɗum ɗoji e no wiyte ni amin kokka exemple uji e comportement ji mawɓe e hakkude debbo e joom galle mum e sukaɓe rewɓe e sukaɓe worɓe donc min généralise quoi donc oɗo pièce ko fate wona mawɓe tan par ce que hay sukaɓe joni en ndesa donc firti angle bi foof nowdi ko sukaɓe
e mawdo fof c'est à dire ko couple tan quoi an ko hakkunde debbe gorke jom sudu hawa sar wonnde odo pièce ko faté affaire dewle an e horema sino juwino hen juwi odo pièce ko faté dewle ko faté tiergal est ce que c'est carrément intérêt ko wayni asi bien diwo niveau ma wana ngodjaji ma be bawata wiide non sabu hande no wi mani wana mawbe tan desete kadi wana mawbe tan desata sukaabe ne dese mawbe ne dese sukaabe ne dese mawbe ne dese dum non wadi ko koy kambe fof e be bawi yitaade koy mabbe der deedon gede so tawi théâtre wadama wala sketch wadama ko yidde hollidde yimbe be kala ko neddo ne wade aduna wala kala neddo decision ke ne jatta e aduna yo miccu avant ko ma jatta decision sabu yawre saha heñade ne adde ene adde weñare dum non hade jomum ettude decision ngaji bonna suduma taw non wana on decision mo jiddo woni mo jinnoda jettude dum non ko yidde andinde yimbe be tan kala decision ma da etta surtout ko faati e dewgal ya jettu tama mi jodda ko jidda wadde ko kuldum gonga dewgal ne degi ciergal ne degi kono kam ciergal pour mi ko gedel pongal arde ciagal fof dum non wadi hade jomum ettude decision yo miccu dum en bawo haldude bawo famundirde bawo yurnitaade gede mumen sabu so yi ha yeyi tan yeyi dum non wadi ko surtout kono joni siwiri ni ma taw gorko o saliti kono est ce que gorko o salti pourtant debbo o change chomchimu est ce que dum do fengilani est ce que wawano wonde be jaht 3 jours 2 jours jusqu'à makko ne train wala o yi hunde goddum kono est ce que pourtant comme chomchi change tan saliti est ce que fengidan ala dum ko gorko baawada tan wala gorko baadano makko ni tan wayata non sabu chomchol kam wona dum foti salitinde gorko fotani wonde ko do jomune wayi nimsude sabu so tawi kam debbo mo biita ko ada wonde mum ada wurte mudum so tawi yeyi ha hakkune mon boni nimso ma fotani ummade chomchol mudum kono non konko ne wonno konko ko gorko baawada ko gorko mo gandanda hore ma chomchol fof fundi foni wayi ko yita grefaj ko do on côté maro findini mo e ngal dan gena on côté arani minen on a d'habitude message uji amen gongo ko kalta ko ko normal ma ko dum woni foti wande normal genre jom bes mum saro wala do mais minen toujours min essayer ko wadde hunde gandanda hore ma ko woni comique kadi ko findinata ok do joni ene wadi comique mais ma findin parce que jomum ma situation ngaji ene ke ar way nimsudi hen taw gananda horema besnguma fodi mi sarade wala ayi yolde e der e debbo ma ko cierda dum ko et tout ça ene hewi exemple mais min préféré wadde dum comédie mais e tiagal comédie o ene wada message chaque fois minen ko non sketch uji amen non min badar ko yimbe badar ko min ngapirat be hen mais minen min bada en propre manière mais taw ko comédie e tiagal comédie o ene wadi message fiktu badda yida yo tragédie ka tungudo horema fiktu an la fait tragédie wawna de gollema non ko dum do jamen quoi ko façon amen c'est notre façon de faire ok yede taw jalede adandi kanyum hande yimbe non ji famde ko théâtre wala sketch uji ko gede de gandanda horema ene facilite communication sabu ko tindinore direct hande konko demgalgal haysinno tawi neddo goddo nanata demgal pulangal so yi gestuji yi jomu en no badirtu ni tan ma waw famde hen gede kewde haysinno nanata demgalgal do wadi c'est très important parce que ko transmettre un message directement kala kidiido wala kala jidudum en wayi famde ko yidi haalete hen ko kulum surtout comédie o ko yidde attirer attention yimbe be jomu en man jogo ma jogo yidde wawde yidde yebde dum wala den gede ko dum wadi comédie aussi parfois c'est important et lo sangaji aussi c'est important fiti am wadde jida jutan ko affaire comédie ala min mi wona affaire comédie tan jwet ça m'arrive parfois mi wadate sensibilisation mais wadate sensibilisation ngaje e gede kewde comédie mi rewa wiide koy mabbe battumi wadde dum kadi sa jewi de rulu jam kewdi min mi wona hen trop comique parce que hala jam di kalani wana gede jalnode mais konko ko comédien sa yimo tan hay sinu ko yeso ko jewda sa a jalat konko comédie o ko konko buri wawde yaltinde ngal don gedal de wonno minen fof kam en rendube pour se compléter wote amen fof ne jogi gedal ngal wawi addude hen min non kewmi tan joodi koy gede wajuyen gede ko dum tan on wadi théâtre uji amene fof donc toujours mais wadano des récital mais wadé poèmeaji et gédé badi non ok yi pièce gadano yaltinde hebi hen weltare mawde fini e yesama est ce que tinu joni an a taji dawal mangal e ngurdam ma
sa yibi di do video ji atini an a ngabbi escalier ji kibi machallah machallah mede way wiidi koy avant il a fait ça puddi mi yaltude ngal don gedal Allah wadi mi yalti ngal don gedal machallah yaari yeso e fof ko hen jiyami ha bawmi wadde gede kewde baade no den min e mabbe kadi min dani joutude théâtre ji kewdi di ngona avant il a fait ça tan Allah wadi kadi en 2018 baddumi clipé advice woni clip takoma kadi ko mede way wiidi ko avant il a fait ça sabi dum sabu ko ma jaltume e ngal don gedal yimbe be keptini kam e ngal don gedal bawmi kadi participe de OK ma en gartu wadde e gelgodo de shura si ko fata joni affaire comédie eden gandi ko heewi hen kam ke wadde ko théâtre ko wayno jara filmuji yimbe men gandano dum dum théâtre uji di kadi wani yimbe ko eggi hen ni a fami ko ancien jidi tan keddi en haydum ne keddi natti wonde woro on non puddima joude e jar filmoji en way taw ko senegal nabe kewno dum wadde wala gere baade non est ce que fuddima yimbe be ina noti mon surtout ma yonta mawbe tokosbe fof bon minen arandi ko wite ko modernisation wodi donc par avant yimbe ne bada théâtre uji kadi sans vrai théâtre wana e film sans vrai théâtre ko théâtre joué sur scène ko sur scène dum woni théâtre ko heddi ko c'est des films des sketchs court-métrage di don affaire uji minen ko côté modernité momin beydi yade to ko côté joude des court-métrages des sketchs taw ko sketch uji tokosi de 4 à 5 minutes donc alhamdulillah à partir de là yimbe be ene ji hen vraiment changement parce que bon certes min ubani kam ko ancien ko ancien jidi min badani be banir donc min essaye moderniser à partir min jette jeunesse jone actuelo et jeunesse précédente parce que machallah on fait pas mal de recherche par exemple min jone comme jeune mais joue mi ko role pas donc firti nan amin gawno minen fof min gar comme on est jeune min gar min joue rôle uji taw ko jeune min kalar ko jeune uji madar heddi don affaire uji mais pourtant jaggudebe kambe did fof waddedebe dans le même sac min dumnini min bade hen rôle uji pawuji rôle uji jeune uji comme ça mawbe ne baye yebda amin et sukabe ne baye yebda amin donc panou mawbe wawde yebde eden gandi poular ina metti yimde ina metti jiwde ina metti sabu demgal ngal rendu gono mahorini wontan ko a wawa halde a fami wontan ko a wawa halde e poular no yimbe be mahorini no kalletenni eden kewi taboji e der demgal ngal taboji est ce que dum don saha ina jeune homme bon minen kam comme no birimam ni minen objectif amen ko nowde dum do poular yeso donc ko heewi hamin evite ko heewi hamin evite yimbe ni biya non dum sujet ji tabu wode jouer dum wala won certain kongi wode kale dum certes minen min bonan nidi parce que déjà pendant jamen ene djewa men donc min badani so min miijima dum tan so min miijima dum tan minen so bi ngoni yeso caméra holko min baawa wade holko min baawa halde mais hedro ko yimbe be ko ciudar ko minen hamin jaltini dum des messages ngananda horema wana pour bonne dagal wana ko huune ngananda horema ko woti donc min kessera halde dum min kessera wadde dum mais kam hatta hamin jogi limite hamin jogi li parce que so mi miji me parents jamen so ske ciu jamen jalti wala video jamen jalti parents jamen ni jeba en jordan jeba minen ya des choses min bawa yetta don mais kam ko mbida ko poular ni ne metti sede parce que je toujours yimbe ndira tan ko sa wadi hunde sede be mijota ko an gonda ko e lancer message mais directement ko jugement o be ngaddar be de ko bonbe o do jone so joue role taw ko role ponto babirar nande amino mi jagga khalisam fof mi dumnine déjà quand même be mijota ko wonde o do ko c'est un personnage be mijota tan o de ko baran o de ko niway be de ko halpolere ko nimbe donc ene wadi amen difficulté mais minen bon ko avancement tan min jidi donc sa hedi ma halulaji yimbe tan a yettra ko nitta yessa hawa sa ino wadi taw be do ko nodi bunabe be do ko nakshornabe a fami est ce en tant que foutanki sab o do jul ko nodi bunaji nan de bon tu nakshornaji kon ani no wata ha hande ka foutanki legal gal yimbe fof ina ganduma sa hoci bogge yimbe fof ina ganduma gallegal est ce won konguri di wetma ya hal e der ko jiwota ko est ce que sada hala de mijo sa hoti legal mon bogge ko hunde fonde wonde no fewi sabu no biiru no mami nani ni théâtre uji mi jangi dum gilme da famdi kadi kila da famdi hol ko jangintida halti andu ko kalda gandande kalata ganda to kalata kadi donc c'est vraiment très important donc anduri ko halinde fo ko ganda ko kalata ko kadi mijo da hettotobe mabbe
kadi do en met sikku tawi neddo ne neho nehon ta ko mawbe tan nehon to ko mawbe sukaabe sabu su tawi neddo jogi ma needi jogata ko needi ene part ene jogo particulièregal par rapport mi nehono o wala mi nehono o ko neddo fo ne hantuda dum non wadi kala ene wadi hala fo ne wadi no haldete mede yida transmettre message mi hala dum hay sen kongongol holno bawno mi halde dum gol bonat kono mi watta kongongol ha gol feewo taw neddo bawdo hedaade dum fof ene waaw famrudi dum no jinmi haldirta dum ni waasa yide hen bonenagal needi e den gede baade non si sa jeewi video ji ko wayno senegal be gede baade non ali kambe be ngoni liide halde ko bindi ko hal taw non an sa adana dum do tene demgal ma acteur yi jogida di ina wawi taw wawa hanu debbi do ada andi sa wi yo kallum ko sipir est ce que non ma ada nyaago fi sala jogi acteur goddo bo wana murtenade gonda burdo burdo wellitade gen murtenade kany men ko yimbe tongibe ahadaji hay sino ko masque il faut bada bon minen ko bi mami ko rek minen ko intéressé amen ko c'est de faire passer le message so tawi ene wadi des sujets tabou ngananda horema ko hay gor susa halde minen so tawi min jogi me kattan joodo dum min jaltinat fof donc minen ko woni ko woni même les mots mais ene wadi tan no haldirte taw ngananda horema e needi ko wite e needi wana al aratana hal hunde flagrant non il faut ko ganda an no kaldirda dum donc minen dum den ene pénaliser no amen sed donc wite hal leñol hal pular pular ko demgal ngannada horema teddual ko demgal ngannada horema ini metti dum ninde quoi ne min jewi minen apart odon niveau so min bennani dum min bawa avancer wite tan chije tabu tan a wawa halde dum won certain kongo wa dum wala won certain reluja wawa joudi dum min avance parce que neddo sa yidi avance jadra ko e mondo donc sénégalais c'est pour cela machallah be dum ni be jadi ko e mondo parce que ben biya be certes coutumage di ha joni nen don mais modernisation il faut ko woni hen donc enen kadi hal pulereb sen gala o don sen jogi o do vision ha joni vision yimo jogi non deno en jogarani avance donc minen kam alhamdulillah amin dum ni ko kadi on jeddi tan tinninoje de wana hal pulareb tan badan te théâtre jidi wadi sa jewi der théâtre ju amen wala sa jewi sketch ju amen amen kewi rendinde demde kewde saha min kala français saha min kala gade kew ko pour yidde famminde yimbe be fof wana hal pulareb tan badana sketch ju ala badana sketch ju ko hal pulareb enen fof mauritania fof badana dum kadi ko aduno fof badana dum donc kala bawdo hen yitaade hore mudum kala mo tindinore de wayi nafti ko kanyum wadana dum dum wadi wana hal pulareb tan ko enen fof badana dum ok hawa sar halinaane tiagal de jourda ici elle fait ça n'est-ce pas elle fait ça elle fait ça tiagal dum a yewti kedi jourdi adves clip bum a takomayo ina wayi taw clip o serima yidama taw ko ton to boggeto mijo ngo arduma ko ton garnidral wadi wala ko do en workshop mere andunobe kay mere andinobe ko adi dum sabu ko ardi fof ko bandiraabe on jeyda min jeyda ko wuro advesen jeya ko ban min jeyam ko bogge kono non kadi kamen bandiraabe ko adi dum konko mini ko md mangan je le remercie de passage parce que salmini mon fiwe kadi konko ne umo jeya yimbe nan wallube mi nade den gede sabu konko ne aussi walliti kam e gede kewre bare no den clipo kam e mere wayi dem jeune matandi passa wana huni ne ngandanda horma me di jodirno dum mi jodirno ko dum vraiment den tamori woni vacances mi woni to jinnabam e ko den o hala ni kam hala mudum yidde yami ar mi participer clipo konko md mangal ndew yeyo o hala ni kam dum bi mom ko ardi fof kam tibinaade taw ko faati clipien ko hadam acceptude ko wi ko il faut kam haldude me jinnabam taw den wondi duttimi kaldume di kaldume dum e jinnabam duttimi namdi momi koltungu no wayat sabu hande mi wadirta clip pour wadde clip tan badurtumi clip ko hotam yejjit horam e der clipo kam yam andu kam bi futangi kadi ene wadi chomchol mi waawide me de hollo dum me borno dum yimbe fo ne jeedum wadi il faut ko chomchol gol wona chomchol ngal ngandanda horema so tawi sukaabe ji beltore hen so tawi mawbe kadi ji beltore hen du wadi namdi momi clipo ko hol clip o kam ko clip traditionnel kadi koltongol ko koltol machallah ko traditionnel tan dum wadi de jaami kalaami dum jinnaabe bi kam ala tiadel bi me wadde ala tiadel mi ne horam den woni o ko seylam kadi aussi ko amen kaldi gade kewde baade non noddu momi konko aussi tintin momi dum
yi mom yo andu med yi waddi dum donc hol yende mako par rapport hen o hokki kam ide mako bi kam machallah ko woni majjere den woni non de jami bagne joudou me advisen clip takuma machallah ok gawdi golgol ko ada wawna awjudu gila bogge wala kambe ekilma ala be ekidani kam mi de ko isara wayo ngoni mere way wiide mo wonano awjo mi awjatanu ni kono non wawanu mi wawanu ni kono kam mede yanno yimbe ne awje donc pour ettude awjal ne awje pour min wonata hunde wada sa de ko wala mara wadani dum ko wada wonata hunde watta probleme watta problème wadi je faidi mal kam mi waddi dum e fof kadi ko yinder nyalawmo goto machallah kadi ko kanyum ko toujours sa jeewi hunde ko woni imprévu ni heewi machallah réussiste sabu wana hunde de gannada hore ma wana parandi dum no feewi walla di don ko artanno ardini ko non yari machallah ok adon on jimani pulago on jimani tarikh est ce adimi cho do dubi chapande ju do dubi chapande jeegom sa yebe clipo ma farnoro dum bam farnoro dum no feewi mami farnoro dum sabu clipo kam hokki kam weltare no feewi sabu mi yi weli atuna o fof mi yi weli mawbe mi yi weli sukabe surtout mawbe be machallah su tawi jomu ene ngare ma ene biima machallah ko badda ko ne yodi kadi ko pulagu ngu ko jomum represente don ko fof machallah ene yori ha may adi yebe kala par rapport et tema par rapport beaucoup de choses afami kadi konko ne hore mako yetti tan mako pour choisir des personnes personnellement yido mo yidi participer clip mako sabu o halata don ko debbo pullo o halata don ko gede kewde dum wadi machallah to bawmi min kam ene andi jango e jam to bawmi yebde dum fof mo weltoro hen sabu wodi ko hokki kam ko heewi hokki kam gandal par rapport e yimbe be kadi hokki kam machallah donc ko hunde mawde par rapport an kany ko naturel ina wawi taw heewani protocole ji wonande ma an eh est-ce que sihlama biyalem no hamaya sallama ke hamaya to hamaya daga sa haami yi neddo wi kam an pour holuma wadani chakkaji pour holuma wadani maquillage pour holuma wadani greffage fof bimbe be onon jejjit don ko gedal gal wona an ettata on decision bimbe réalisateur nan don ko kanyum huccite ma andinma ko jidda wadde ko kollum min hande so dependante yam tan chomci di gaddum di ni ki kono non mo gondumo e horum réalisateur kanyum choisir tan chomci mu podda borna di ko holden no baddirta ko hol non maquillage ala greffage ala ko kala ma tan maddo kala ma sa maddi ma gasni maquillage a soxlani fof donc clipo machallah ko c'est tout à fait naturel ko gedel de gandanda hore ma ene weli yimbe be kadi min ne weli min feewi sabu kollidda ko gonda ko a hollitani ka wona a wattani hen goddum ko wona e ma ko gonda ko dum woni ko kollidda kadi machallah ko dum welni dum kadi lusuden si adam tiagal de o do clip yawti yalti taw kadi onono on jaltini hunde video ji mon est ce ade tina wadde advise da sorimo bon kanyum dal ko fierté donc yide ngananda horema odon gondi dans une même équipe ari go fof ko dum woni objectif o go fof amen woda mission mum woda to yetti donc par exemple hande minen machallah o no wite ni ko element amen donc o yihi o participer clip gor ngananda horema baddo 2 millions et quelques vues machallah c'est une fierté goddo gare min jogi membre goddo ni wien dur on ila o dumni avec publicité matel doni o moné panoji de tout ça donc fierté machallah ko fierté amen to amen do parce que fof so arti ko der si egal mum artata donc hatta amin continue affaire ou jamen amin dumni machallah ma wod to hetani amen quoi parce que déjà visibilité wonen don yimbe kal bido so wiyam hande hawasar en anda hawasar kolon so wiyam hande reki en anda reki ko holion duren baya hayan hawaso en hawaso god machallah donc deux hawaso trois hawaji min jogi hawasar hawaso awa bodeji hawa balwe aduno jeliyan elema tatabo regi jeven elema tatabo ko wonato lowdi mum Quran Halid de Jarak Quran andini mi debbo kal ko yidi ko dum hebal mi mena andude ko ni wari mi mena sikku de ba sam so wari re wadan ko sera bi resam no won galle ba mo assalamu alaikum gisse lom nani gisse ya wala qu'est-ce qui bojjal mo wa umad no fi no bata mi jiran mi famani ma jondi
ala mi famani ko jodo si jangul narsal dal do ya ayay wo hen bit gollo jangul odo hay wonbe der frigo kay mi subha min joni yalla ya fami dum do salar kay ko never tawala 10h dulami ala wal hay neddo ta tota mo holare e legal am ko ta holare si holde no holare si an jangol fuddi jonjul ada woyto kesi ada woyto nganda hore ma da yaade jama ada futon yaade gorko alla wi ma ko saanani assa hada lafu o arde o fa jama ne dum go ko sa defa di kilima ko tuba wer ko sa defa do kilima joni yaade joni ya hobe jumaane limo de ay joni dal siya maroxiya kono dawala no ngorda gis ar silli no banda e bonadu no ah mi no wanda no banda no ko halte ko mara ko comme comera nanu bir dum ni ne comera eris wala menda hol min kay nan min juga be manda ko corona wira bir dum ton tan jakku do no banda sama no ngorda marhaba sama gijam si ko tawi koyngal leli wol hunu ko len sel donc non diyan sel addimi do ko projet meno projet meno wolam projet ci ami ka bisi ko jowi projet na fam na wala wol diyan ko tuba ko wala wala persistel wala persist ay nebe yo do ko fam nan tan pour deuxième femme voilà handi mi pari aye mi kamé dem akul ma jom mi pari ta pari mi pari sa parani mi pari Allahu akbar ne sel mbarodi ñoo hande non so yidi o feexo so yidi o wul so yidi o dumdo kon hammi hanam ay min ko ni ñimme gor mi hanam min no mbaada ni ni weli mi ma si gisi kadi min hande ci tinuri kam tuga ko men koy de san a ci tinuri kam belel meren belel taf won sa 1985 el pet bal ah ak ñu ngoro el pet den no equipe sa mallem daw ko bay fiyete no malle fiyen be tali bi bi jowo be mi ko mala kala men hore ne ndari da mi da be hel kambe fu bi nje di gise wallahi tari sa mala wet ko to be njoko da wet be mi da wallahi ko jaadu jerni voilà ko jaadu jer do non ngin wi dama ko alay so kan gadi proce wo timi ala hande bi ma wi ko kasar radi en moy dum wadde ganna won dama kasar deliberation hande won deliberation mi hanam o tikka wallo jew ko wodi haddi andi buri hen beldum ta taw ma taw ya wanande de hono lowdi deuxième femme mon non deuxième femme aha affaire deuxième femme deuxième femme wonno ko deuxième femme donc deuxième femme o kari ko délire gor ngandanda hore ma mumin miji pour hokkude message donc affaire wonno ko sehilam on gardo gisi ko sehilam donc kanko ko baddo deuxième femme minen mi yi e kiram bi mi baydo wadi deuxième femme minen il faut ko wada deuxième femme donc ko gardo o ma halna mo wiyam hande il faut ko mi halana debbo parce que déjà mi haldi mu ned mo badami deuxième femme o etu donc e min non debbo mo ko janode jere bi mi war ses joni mi envoie dum vocal comme ça mi tinitan dum kam à l'avance so ari do kam taw dum no mi dagna kam damal lo de kali dum donc no envoie mo mi vocal mariya haram bar wa to won deuxième femme do mi coupe kadi vocal kanko wiyomo jokki mi arbe dum to pellil mi do non bar halnam debbo ko nden ari so ari do non juste kanko baaji kam wi kam debbo ari deja debbo ha nani ko kalammi ko min non alle yam salidi ngittumi batteri o ngittumi telephone o fu mbimi o sarjanam dum ko desserti donc nden hen ko yitte hokkuli message rek debbo ala fin kanyim e holliti ndimago wi kanyim ko salani salaki nowlirede mais yo woni teddugal fami do voilà a jabi do punti dum bien mino ke de janni no fi sa bono salitri ni ne hamni no fi o mo wawno tan arde directement o halana dum jom suudu makko wona e dow teddugal no jom suudo wi ni firtu wada ala jabi no wona e dow teddugal en way wonde dow teddugal wana ne do fogam way jabde dum ko men da sa tay way jabde kono yo woni teddugal tan ok si loudi ko fati deuxième femme ina wawi taw ko wayno nokshotnaɓe affaire deuxième femme première fois wona gaƴumu en no fewi wiwa taw hunde lollani ɗo ha wooro a faami kono est ce que rendoji keddiɗi wonɓe Fouta affaire deuxième femme première fois est ce que ne heddi wonde sujet ni non ene heddi minen joni oɗo côté min juuri ɗum c' est pas parce que deuxième femme ene harmi walla ɗum ɗo mais min juuri ɗum ko wa ene woni gaƴa parce que minen joni nomi juuri ɗum ni ko ayi ar wa ar yiya joni worɓe
ngara mbada deuxième femme ha ngara ha jour mo courtinato taw tintinan debbo mum dum winda ko way woni fu deuxième femme koko winda ngananda hore ma ha troisième quatrième koko winda e dum do han wasi tintindi de dum woni ko widi winda yodaani donc minen ko on ludon fannu min jouir odon e sketch donc min badi dum comédie mais tiagal mum en wadi message comme d'habitude no min ke wadi rutini. Hawa sar ina wawi taw ɗum gonɗa nde Fouti ko heewi e rôle uji mon koye oɗo fannu gabbitto ko ɓuri ko wonde goƴƴaji hanki kono ɓaade on gaari ɗo an e si foof est ce que on mbaɗata e lowdi mon ko fate chômage ko fate suka keɓowo bak o yaha université lebbi tati lebbi nayyi o décourage o saabu ko jangete ko université ina wawi ni taw forani hay nde gonɗa nde bak siɓori joomum décourage o rutto jargol ataye joɗade galle mbeɗa wadda e kayitaji mbiɗa yiɗi ɗannade tawa dawande e hirdaki aɗa fada ha Allah walluma ɗannuɗa ɗen gueɗe kam mbiɗa sikki ene heewi no fewi saabu min kaldo e maɗo non seulement ko mbeɗa waɗa ɗen gueɗe foof kono kadi kam janggo alhamdulillah mi dañi bakkal woni ko université machallah donc mbeɗa wadda ɗeɗon gueɗe foof kadi est ce que université ne welma machallah ne welimi saabu mbeɗa yiiɗi mi yiɗa tan hannudeɗo jangdede mbeɗa yiiɗi kam janggude am heeɓa diplôme am taw vraiment ligguey mo mbawmi dañde foof mbeɗa mérite ɗum vraiment ɗum waɗi décourage gol saha foof neɗɗo yiyata kene décourage ɗum e aduna kono noon ko yidde wiide sukaɓe ɓe tan ko yidde wiide renno hannde go neɗɗo fotani décourage anade haydara so tawi a joguima anni e wadde hunde wat ɗum ha wooda to yetti to kadi haydara hoto neɗɗo décourage ana hoto miijo tan min ko état tan foti waɗande kam hunde min e hooram mbiɗa foti apportande état hunde saabu goto men fof ne jogui responsabilité par rapport eko waɗete ko ɗum waɗi sukaɓe ɓe kamɓene koye mabɓe yoɓe battu haqqillaji mabɓe ko neɗɗo décourage to ko hay nokku nawatama saabu hannde atay nde gartoɗa fof aɗa wawi yarde ɗum to jaaɗa gartoɗa fof ma yar ɗum ɗum waɗi ko yo joomumen tinno e jangde nde saabu jangde hay sinno a dañani hen ligguey ma naftoro saabu toujours ma wondo e haqqille ma donc to mbawɗa yaade foof ma wood ko nafma ɗum noon waɗi mbeɗa wajoɓe no fewi yaɓe tinno hen kam hay décourage ɓeɓe yo gartu yaɓe gartu kadi jangde yawtata ɗo e duuɓi tewedere jomumeɗe wawi janggude ɗum waɗi kala toɓe jeehi ɓe garti haqqillaji ɓe gona hen yooɓe contine jangguideji mabɓe machallah eyyi si onoon nalankoɓeɓe waɗoɓe scotch rappeur uji ɗi won tumoɓe moon onon bonni sukaɓeɓe on kadi sukaɓeɓe janggude ko jeeɓe vidéo ji tan jeeɓe film uji jeeɓe rap amen bon ɗum ko wonande jugement gandanɗa hoorema yimɓe je dirais yimɓe mo paamam objectif amen en fait par ce que minen min mbaɗani vidéo ji gandanɗa hoorema pour yidde bonnude sukaɓe rewɓe walla suka par ce que minen on a no petite sœur amin jogui petite sœur uji amen amin jogui no petit frère donc firti neɗɗo ka yiɗana hoorema woto yiɗana ɗum neɗɗo goɗɗo donc minen min mbaɗani ɗum pour yidde sinno tan ko min on était unique min galano miñiraɓe rewɓe min galano miñiraɓe worɓe hamin mbawno wadde komin beela min influence sukaɓe rewɓeɓe mais komin jibinaɓe hamin jogui non frère et non sœur donc firti minen min garata min ƴetta hunde min ƴettan ɗum tan pour yidde bonnude sukaɓe rewɓe walla sukaɓe worɓe par ce que déjà hamin jogui machallah miñiraɓe worɓe e miñiraɓe rewɓe donc ko yimɓe mato ne jiɗi tan jugirde toujours mal mais ta ƴeewi vidéo ji amen de A jusqu'à Z ala hen hunde gandanɗa hoorema ko hunde kene influence ko message tan woni toon walla comédie eyyi ɗum noon mataw ko ɗo hajomaji ɗi kadi Hawa Sar ɓi Salif Tassor ko noon Adama Hawa Tassor konngol mbayniga mi yetti Allah no fewi kadi no mbinomi nani mi yetti jinnaɓam no fewi saabu ko yimɓe tinniɓe no fewi saabu so tawi a hoolima ɓiye ko waɗi foof aɗa wondi hen aɗa ko confiance woni ɗon ɗum noon waɗi mbeɗa ñaago Allah yo Allah junnu ɗum ha juuta kamɓene Allah hokkaɓe yidde mabɓe saago mabɓe saabu ko jinnaɓe tinniɓe no fewi kadi mi yetta Allah mi yetta ɓe gonduɓi ɗo ɓe mi yetta yimɓe gallamen Basra yimɓe gallamen Bikmarketti koree jam foof mbeɗa yetta ɗumen salmino ɗumen mbeɗa yetta funéram kam funéra omon ɗo hen donc mbeɗa salmina mo fewi konkone ko neɗɗo tinniɗo no fewi o wiyete ko Diano Sar walla mbiyon Alseni ko neɗɗo tinniɗo no fewi e ballidɗo mi e gueɗe kewɗe mi yetti miñiraɓe e mawniraɓe hay goto mi yejjitani mi yetta sehilaɓe e gueɗe ɗen gueɗe baɗe noon foof mi yetti surtout liwmar hoto mi yejjitanima kadi an e hoorema merci beaucoup pour tout inchallah si bon avant tout d' abord minen kadi mbiɗa remercier parent jaam machallah kamɓe kadi ɓe kolli beele
donc mo randi to gondo do actuellement ni haben jodi salon haben jeba donc nyagotomi Allah rek yobe yo Allah jurnu gurna mabbe ha juute be tawtere barke de gonde hen de inshallah solo jabi be continue kadi duwa wuji inshallah solo jabi donc mi salmini bandirab seklab e njaati gam gondo do en do en der nokshot donc mo wi mon kadi mi do hokkomo rendez-vous le 14 février inshallah min jaltini video goto kesso inshallah donc soyez au rendez-vous. Merci beaucoup. Ah, jarama no feewi Adama si gardiru groupe si gallemum jettinu feewi Hawa Sar kanyum ne ko jaddi jumako jettinu feewi équipe technique dosu men der do yewtere to caméra to Cheikh Abul Hassan wala bu Salah jettinu feewi Mariam Khuna jettinu feewi ko équipe goddo fuf be ngadda ko dosu be men e der do yewtere jettinu coordinateur ballido men di do invité woni DJ Laws wala Lawsja jettinu feewi kadi kala derinodo ngam der do yewtere yo saro dum non ko do hojomaji di kadi altina pado inshallah rogere wonde hono der do yewtere do ha den assalamu alaikum wa rahmatullah.